بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Derɗiraaɓe, hande bo Allah ceniiɗo yottini en ha wakkati siriya men annisa'u wal atfal, siriya ko laarani rewɓe e ɓikkoy. Allah ɓangiiɗo ewni nuɗɗinɓe o wi ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To kadi ha aya ka Allah ceniiɗo umri en renugo ɓe en kalfi fuu daga to yiite. Allah ewni en o wi en ndena ɓe daga to yiite, no en ndenirta ɓe be hollugo ɓe diina e gikkuji boɗɗi. ɓe en kalfi rewɓe men, ɓikkoye men, derɗiraɓe men, famarɓe ɓe en kalfi, ko moyni mo en kalfi. Kadi en dartu rewɓe men ɗo ɓe andi diinana, ɓe pursina en ha juuɗe men. Kadi en ɗon kollita ɓe diina maɓɓe na, ko en ɗo acci ɓe nonnon bana no Ibnu Fodi wino, en ɗon jogori ɓe bana tummude, en ɗo kutinira to pusi en cakkina ha jiddere go, nden ɓawo man hoose sakkine ha yiite, en keftuno en jogori ɓe. To kadi derɗiraɓe, to on ciftori ha dedei tawjihat ɗi en bolwino ko saali ha ko laarani rabbugo ɓikkoy, en bolwino haala ko laarani wadgo ɓingel ngel ɗo feɗotiri be Allah, ngel ɗo andi Allah ɗon. Kala ha hunde fu ɗo on artata ha tarbiya ɓingel, a hawra ngel e Allah, ngel anda Allah ɗon, Allah o bawɗo waɗowo kuje fu kañum waɗata. To goɗɗo waɗi kalluɗum o nangan ɗum, to waɗi boɗɗum bo o warjitan ɗum. A ekkitina ngel simtirago ɗo aran kam, en bolwino ɗum kanjum. Toɓɓere ɗiɗabre man en bolwino to ngel faami dede Allah, haala Allah ɗo, ɓawo man a wolwana ngel ko larani haala nagarɗam e julde. En andi kadi seni e artan. To kadi tawhid magel man ɗo bo na bana je a hollata mawɗo joɗa waɗa detayji nanon, kangel ka he'ini a andina ngel Allah ɗon tan. To ngel huwi boɗɗum Allah warjitan ngel, to ngel huwi kalluɗum bo Allah nangan ngel. ɗo on tawhid magel, ngel anda Allah on tagi ngel, tagi ko kuje ko ngel yi'ata ɗo fu. To ngel hefta banni, nden a loro a holla ngel seni en nagarɗam julde banni wa hakaza. ɗo woni toɓɓere ɗiɗabre. Toɓɓere tatabre, enen rabboɓe ɓikkoy se en laato qudwa saliha, en laato enen ɓe ngel ɗo yi'a kuje ko en umrata ngel ɗo ha men, enen bo en ɗo mbaɗa ɗe, en kuwa kuuɗe boɗɗe boɗɗe, en juula ha yeeso magel. Hande en mbaɗa kuje boɗɗe ha yeeso magel, en ekkitina ngel iga hokkugo ko nandi banni. To irin ɗum ɗo ɗum bo ɗum hollete ɗum ɓingel iga ngel pamarel, ta ngel mema hunde goɗɗo, ta ngel torra goɗɗo, wato irin ko nandi banni. ɗum ɗo bo en kosino toɓɓere man. To toɓɓere tokkinde man, toɓɓere hande nayabre, to on ciftori en bolwino haala daytago kuje pirtotirɗe. Bana hande mallum ɓingel wi'a ɓingel juulu, ngel warta ngel tawa saaro magel juulata. Ko hande dada magel hosa lekki wi'a ngel bana sukkar welgo, ngel metto ngel tawa ɗo haaɗi. Ko hosa ngel yara ha jangirde, ngel wayrino bo yahugo, yaha wi'a ngel nyawngel no on, alhal bo ngel andi kangel ngel nyawai. To irin kuje banni mutanaqidat ɗo, ɗum ɗo bo se himɓe rabboɓe ɓikkoy ɓe ndayto ɗum, ɓe ndayto wadgo ɓingel banni, ta ngel yi'a kuje fe'otirɗe ha mon. To kadi haɗo en darino to on ciftori. En ɗo tokkitina hande bo Amru ibn Utba, nde o waddi goɗɗo o wi rabbanamo ɓikkoy maako elta koye holla koye needi islama, o wi aran ko a hollata ɓikkoy am ɗo wo'in hoore ma tawon. ɗo on ko a artata wadgo, a holla ɓe an a boɗɗo tawon.
to a wo'ini hoore mani ɓe jaktete ngam gite maɓɓe ɗon ha doma ko woni boɗɗum ha maɓɓe kam ko a huwi on ɓe gi'ata boɗɗum ko woni kalluɗum bo ko a acci a huwai hande a janginowo ɓikkoy nden a foɗan taba ɓe ɗon gi'a aɗo foɗa ɓe jo'ina foɗugo taba man boɗɗum a janginowo ɓikkoy a fewan wato hande ɓe gi'a fewre man ɗum boɗɗum wa hakada wato toni hande a rabbowo ɓikkoy se an man a arta a woɗata won ɓe gi'a aɗo juula aɗo suumo aɗo mari gikkuji boɗɗi to ɗo ɓe jaktete ko ɗum baba ɓingel rabbata ngel ko ɗum dada magel ko ɗum mallum jomo ɓe koosi khas ngam wara hande rabba koy fu se o wona o misali o wona kanko o jakteteɗo oɗon mari diina oɗon mari gikkuji boɗɗi amma kadi en andi dada e baba ɓuri ɓadago ha ɓingel ko ɓe koosi mallum ɓe gaddi wara rabba ngel bo kan on ka dillan sa'aji ɓurna fu wondata be magel to onon wonduɓe be magel ɗo laate on misaliyun kuuɗe boɗɗe on kuwata ha ɓikkoye mon jakto on eno noon toɓɓere hande nde en ɓesdata woni toɓɓere jowabre kanjum woni waɗango ɓikkoye do'a ɗo ɗum hunde laatinde himmiɗininde ɓi adama doggitira Allah o toro Allah hokka mo zuriya boɗɗo wo'inanamo ɓikkoye maako annabo en Allah alayhimus salatu wassalam ɓe laati ɓe ɓuran himɓe paddo anago zurriyaji maɓɓe ngam Allah ceniɗo wo'inana ɓe zurriya maɓɓe nda ɗo baba men annabi Ibrahim alayhi salam oɗo wi'a ha do'a maako banko Allah yecci en ha deftere mum o wi wajnubni wa baniya an na'buda al asnam o tori Allah o wi jawma am woɗɗitinam min e ɓiɓɓe am fuu tata min ndewa labbi en gi o torani zurriya maako ɗo ɗum hunde laatinde himmiɗininde tokkugo do'ana ɓikkoye mum nden enen bo to goɗɗo ewni ɓingel la'ana wayne Allah la'ane Allah itte barka Allah waɗe ni do'ana ɓingel kuje kalluɗe corok to ko saaro do'i dow ɓingel ɗo ɗum yanan ɓingel man jawmirawo ceniɗo jaaboto to Allah jaabi bo ɓingel go kadi ngel woɗata laato saaro magel woni sababu halkugo ngel eno noon da annabi Zakariya alayhi salam o wi kanko bo bana no Allah yecciri en ha deftere mum o wi rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a o wi jawmam hokkam daga to ma dhurriya laatiɗo boɗɗo laaɓɗo ceniɗo salihijo ngam an ananowo torde mi torima jabanam Allah ɓangiɗo wi ha dow ɗemgal annabi Ibrahima fahin annabi Ibrahima wi'ata rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a o wi'ata jawmam waɗan min o mi ɓocowo julde na mi juulowo ma o wi mi ɓocowo julde enon noon zurriya am fu waɗu kamɓe fu ɓe ɓocoɓe julde jawmirawo am jaɓanam torde am ni annabi Ibrahima wi holli en annabo en ɓeɗo kimmiɗinori ɓeɗo cuklori ɓeɗo mbatani hakkilo ha do'ango zurriyaji maɓɓe ɓe do'atako dow maɓɓe wato ɓe do'antako ɓe kalluɗum bal ɓe do'anoɓe kuje boɗɗe enon noon Allah ɓangiɗo yecci en himɓe nuɗɗinɓe kamɓe ma ko ɓe toroto ɓe ato ha aya ha suratul furqan Allah ɓangiɗo wi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama nuɗɗinɓe ɓeɗo toro mumini en ɓe mbi'a jawmirawo amin hokku min dede ko senata min ha rewɓe amin e ɓiɓɓe amin zurriyaji amin hokku min ko senata min ko min gi'ata ni hande min cewo waɗu min bo min ardiɓe ha huloɓe Allah to kadi ɗo pat o holli en annabo en Allah mumini en salihi en ɓe pat ɓe do'antoɓe zurriyaji maɓɓe kadi ya onon babiraɓe e dadiraɓe ndente useni tata do'e ha dow ɓikkoye mon mana ta do'e kuje kalluɗe ha dow maɓɓe Allah naale Allah itte barka e a fasikijo geddo Allah
irim ɗum ɗo useni tata mbi'e ɗum ɓikkoye mon, ta mbi'e ɗum goɗɗo fuuma sakko ɓe zurriyaji mon. Nabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi 3 da'watin mustajabat la shakka fihin: da'watul walidi li waladi, wa da'watul musafir, wa da'watul mazlum. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadise ngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi do'ayeje tati ɗe jaabeteɗe wala se ko haman. O wi do'a ka saaro do'ani ɓikkoye mum, e do'a ka yahowo jahangal do'i, e do'a goɗɗo toñaaɗo. Do'aje ɗe tati fu ɗe jaaboto. Saaro to do'ani ɓiyum, e goɗɗo yahowo jahangal ngal khairu to o waɗi do'a, e goɗɗo toñaaɗo ko o laati wande o butuliɗo, to a toñimo to o do'i Allah ceniɗo jabantomo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata la tad'u ala anfusikum, tando e ha kalluɗum ha dow ko'e mon. Wala tad'u ala auladikum, tando e kalluɗum ha dow ɓiɓɓe mon. Wala tad'u ala khadamikum, tando e kalluɗum ha dow jaggantoɓe on. Wala tad'u ala amwalikum, tando e kalluɗum ha dow jawle mon. Ngam to on pototiri be sa'ayel ngel Allah ceniɗo jaaboto, yaake man to on tori banni man kalluɗum man ɗo Allah ceniɗo jaaboto ɗum, to o jaabi ɗum bo onon ɗum torrata. E non ya onon saaro en bippine ha waɗango ɓiɓɓe mon do'a, mana tokkite ɗum, tokkite mbaɗe do'a tum. To on juuli ha sujuda mon do'ane ɓiɓɓe mon, nde on juuli fu mballitore e Allah ha haala ɓiɓɓe mon, tore Allah. Kal Allah on ɓuri wallowo fu, wato Allah ɓuri ha ko wallata pat, kanko on ɓuri barlinde. Ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yeccino Abdullah ibn Abbas, en bolwino ɗum, o wi wa idha sta'anta fasta'in billah. To a yiditorto kam yiditora be Allah. To en gidituru be Allah ha rabbugo ɓikkoye men, nden en mbaɗa wasilaji kadi. Toɓɓere jeegore ha ko larani tawjihat haala rabbugo ɓikkoye, wato alhirsu ala ta'widil aulad. Ɓi adama elana tokko, wato hande janga do'aje toro Allah rena ɓikkoye mum, andina ɓe bo dede zikiriji ɗi ɓe moltorto. Hadisewol ko jaɓa ha Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma o wi kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yu'awwidhu al-Hasan wal-Husayn wa yaqulu inna abakum kana yu'awwidhu biha Isma'ila wa Ishaq. A'udhu bi kalimati Allahi at-tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'aynin lamma. Rawahu al-Bukhari. Hadise wol wari haɗo holli en wato annabi Ibrahim oɗon, wato kanko oɗon no hande toro Allah rena ɓiɓɓe mako Ismaila be Ishaqa. Kanjum won Abdullah ibn Abbas fillani en o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam bo oɗon no toro Allah renanamo Hasan e Husaini tani ko en ɗiɗo. Nden o yecca sahabo en mako o wi'a ɓe baba mon annabi Ibrahima ɗon no toro Allah rena ɓiɓɓe mako Ismaila be Ishaqa. Nda kalimaji ɗi o tordoto Allah bo kanjum mi jangani on jonta ɗo: a'udhu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. A janga ɗum ɗo a toro Allah ceniɗo renane ɓiɓɓe ma, a jangina ɓe ɗum bo ɓe dursa ɗum ɓe tokko jangugo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi awwidhu biha auladakum, o wi tore Allah renana on ɓiɓɓe mon be kalimaji ɗi, torde Allah be maji. Allah renana on ɓiɓɓe mon. Annabi Ibrahim alayhi salam o ɗon no tororo Allah be kalimaji ɗi renana mo ɓiɓɓe mako annabi Ismail e annabi Ishaq. E ko ɓuri wasila ha man ɗo
wato hande ɓiɓɓe man ɗo ɓe gi'a saroji maɓɓe be janginoɓe pat ɗo tokko janga irim kalimaji ko nandi banni toro Allah rena ɗum. To ɓe ɗon gi'a ɓen man ɗon janga ɗo, kamɓe bo ɓe jangan e saroji man be mallum en maɓɓe yake ɓe jangata do'aje ko nandi banni moltorteɗe ɗo, ɓe ɓangta sautuji maɓɓe heɓa ɓikkoy man nana gembita ɓe, e bo zikriji ɗi ɓe moltorto man ɗi laato ɗi dammuɗi heɓa koye dursa ɗum, ta ɓe janga zikriji juɗɗi. E nonon ɓe cufta munasabaji ha occasion ji ɓe keɓi ɗi ɓikkoy cewto. Hande to laatake ɓikkoy kawti ɗo ceyɗo, yaake man ɓe gecca ɓe irim do'aje banni. To ɓe ɗo ceyɗo ɓe mbawan ɗum, ta yecca ɓe yaake ɓe cuni, yecca ɓe yaake ɓe ɗo ceyi, sufta dede wakkatiji ni ɗi ɓikkoy cewto gecca ɓe irim kuje ko nandi banni. Balma waɗa be kadoji, waɗa daɗi kala mo arti dursugo fu mi hokkan ɗum ni, kala mo arti dursugo kaza ɗo fu mi hokkan ɗum ni. To ɗo a tawan ɓikkoy jawi dursi. Toɓɓere jeeɗiɗabre ha taw jihad, ya onon hande dadiraɓe e babiraɓe e eltoɓe ɓikkoy dayite, kala non andi daytorte fu hollugo ɓikkoy filmeji bonnoji irin ko e mbiyata aflamul carton, kuli e ko nandi e man. To kadi ɓurna maji fu en andi ɗi ɗon mari aqidaji ɗi mboɗanta julɓe, on hollete ha ton. Ɗi ɗon mari qissaji ko larani haala bononda wakkere yiide, ɗi ɗon mari wato qissaji khayaliya, wato ɗi laatay waqi'iya, kuje non ɗe mbaɗata on hande ɓe kosa ɓe curɗina ɓe mbaɗira filmeji man. Ɓingel ɗo laara ba goɗɗo on fiira ha dow en ko nandi e man, paturu ɗo wolwa, kuje ɗe waɗata corok irim ko nandi banni. To nde banniɗo ta en awu ɗum ha nufusul atfal, wato en kollu ɓikkoy kam dede kuje haqiqinkeje waɗoje, ngam filmeji ɗi ka pat ɗi bonnoji ɓikkoy. Goɗɗi feere ma ha nder maji ha aflamul carton man, ha kuli man ɗo ɓe mbaɗa kuje ko mari unsuriya, ko mari racisme. To ɓikkoy ekkito racisme ko ha ton ɗum woɗay. Feere nguyka ko nandi banni, feere jamba. To en mbi en bolwa dede ko larani ko filmeji ɗi ko ɗi bonnata ɓikkoy be teleji, wato e wakkati men famɗi ha en limta bonondaji man ɗum ɗuuɗi. ɓiɓɓe meɗen ɓe andi kala kuje pat be dalila aflamul carton ɗo, be dalila filmeji kuli ɗo e tanamaji fu ɓe ɗo andiri kuje jurbe man, se dina maɓɓe tan woni ɓe anda, nga ɓe darata ko nafata. En andi teleji ɗo ɗum balmol ngol ta'irta wakkere ɗiɗi fu, a hutiniran be man ha boɗɗum, a hutiniran be majum ha kalluɗum. To en kutinir ɗum ha wakkere boɗɗum, na tele woɗay, tele ka ɗum balmol ngol ta'ata wakkere ɗiɗi fu handititte e nono majjinte bo. To en jahiru wakkere ko handititta ɗo. To en kadi ɓiɓɓe men hutinirgo télévision masalan, en mbitaɓe ndara télé, se en tefana ɓe ko wattititta télé man ɗo, kamɓe bo ɓe cukloro. Masalan bana to en keɓi ordinateur, en ngari en gaddani ɓe be kasetji pijirle laatiɗe boɗɗe dede ko laati waaqi hunde waɗore nafoore, en mbatana ɓe ndara, en kolla ɓe pijirle dede ko ɓeddata hakkilo ha ordinateur go, wato ɓe pija kuje ko ɓeddata ɓe hakkilo. To irim ɗum ɗo kanjum on sanjititta teleji bonniɗi go. Toɓɓere tokkinde jeetatabre, en mbaɗana ɓe maktaba defte dede ko yadata be maɓɓe, ko leɓani ɓe. Ɗum mara ayaji alqur'an goɗɗe ha maktaba man, ɗum mara suraji pamari lesɗe, hande suraji wakkere lesɗo dammuɗi, ɗum mara gimi, hande gimi bo laatiɗi dagiɗi, ɗum mara bo qissaji laatiɗi haqiqinkeji fakat kuje ko waɗata, na kuje khayal non goɗɗo ɗo fiira ko nandi be man go, nyiwa ɗo wolwa, nagge ɗo wolwa, na irin man. En mbaɗirana ɓe ɗum bo be dede sifano ɗum foɗirta hakkiloji maɓɓe, en mbaɗira ɗum dow sura boɗɗo. En mbaɗa maktaba man ha suudu spécial, ta suudu man ɗum maɓɓite bo sina wakkatiji goɗɗi feere on en maɓɓitanta e maktaba man. Ko waɗi non ɗo ngam arab en mbi wa kullu mamnu'in marghubun fi, kala hunde haɗande pat kayre on
himɓe colanta kayre himɓe giɗata. To ɓe kadi hunde ɓe mbi interdini a tawa himɓe pat kayre on ɗo kusitani. To en kadi ɓe yaago maɓɓita maktaba man ɗo ɓe giɗan nga kadi nyande to en maɓɓiti ɗo ɓe ɗon dogga non ɓe ngara ɓe nasta. Amma to en dungani ɓe ko ndey ɓe nastan wato ɓe caftan ɗum ɓe ganyan ɗum e non en mbowna ɓe organisugo wala ba'sa yaake feere en ngara en joɗodo be maɓɓe ha maktaba man en jangana ɓe qissaji be dede sifa bo ko foɗata hakkiloji maɓɓe. E toɓɓere jeenayabre fijirde ɗo ɗum laru ha ɓingel nder kayefi on a yi'a goɗɗo mawɗo o wi'a ɓingel noy ɓingel fijirta o tappa o haɗa ɗum fijirde ɗo waɗata nufusul atfal ɗo nafsuji ɓikkoy ɗo jongiti ha fijirde bal kanju wallititta koye ha mawnugo e margo hakkilo. To sei en mbaɗana koye wakkati fijirde man wato ngam ɗum ɓesda hakkiloji maɓɓe en mbaɗana ɓe bo wakkati fijirde man ɗum ɗo organise ɗum mara wakkati ɗum mara bo nokkure laatinde hertinde ha ɓe pijata. Ɗum man ɗo bo sei en anda non en kakkilana ɓe kadi ha fijirde man tata ɓe carrotirata bo e bonna kuje banni wa hakaza en wajjahna ɓe en kollita ɓe ndani ɓe pijirta. To toɓɓere sappore hande en codana ɓe kuje fijirde dede ko ɓesdata ɓe hakkilo dede bo ko yadata be duuɓi maɓɓe ngam kala ɓingel fu ha duuɓi ngel woni fu be kuje fijirde ko leɓanta ngel. Ordinateur ɗo na ɓingel pamarel on hande en codanta ordinateur sei to ngel mawni ngel yotti hutinirgo ordinateur man. En codana koye kuje pijirle dede ko koye pirtata koye cankita koye loro koye kawta heɓa ɗum ɓesda koye hakkilo. Ta en bonna jawdi mere ha sodugo kuje pijirle ɗe nafata ɓikkoy ɗe ngala mana wato en kolla koye masalan en kosa hunde nde ɗo nde triangle nde bo nde kaare en dokka ɓikkoy sei en mbaɗa gasɗe bo gaska ka kaare ka bo triangle en mbi'a ɓikkoy nastina kuje ɗo ha nder gasɗe ɗo. Masalan to ɓingel ngel hosa triangle ɗo ngel wata ha kaare ngel tawa yahay ngel lora ngel sanjita ngel hosa ngel wata ha to ngel tawa yahi banni ha warta kadi to ngel yi be gite ni ngel andi ɗo ha ɗo on joɗoto. To irin pijirle ɗe kanji on ɓesdata hakkilo ɓikkoy. Toɓɓere 11 en dayto sodango ɓikkoy kuje pijirle laatiɗe suraji dabbaji marɗi yonki marɗi ɗowdi ta en corana koye irin man ɗum ka ɗum hanai en andi kuje man ɗe haramun ko ngam ɗe dagiɗe ha ɓikkoy fijira koye ɗum bo amma worko laare harton katto fototiri ɓingel mari ɗum bo ta ɗum walde ha suudu kam la siyama wato hande to laatake ɓingel man ɗo ngel hosan ɗum ngel yaha ngel walda ha leeso magel ka sei en ayna ngam en andi malaika en nastata suudu ha kuje man ɗe ngoni. To kanju en dayto sodango ɗum ɓiɓɓe men en banginana ɓe bo en kollita ɓe Allah tikkanan ɓe to ɓe ɗo pijira irin man en battitana ɓe be kuje pijirle laatiɗe dagiɗe kadi. To toɓɓere 12 hokkugo ɓingel haqqe droit magel ha suftugo ko ngel fijirta amma hawtade bo be en ɗo kollita ngel. To a yaadi be ɓingel ha boutique kuje pijirle man ɗo a wi'a ngel laaru suftu dede ko a yiɗi ɗume a yiɗi ngel yaha be hoore magel ngel sufta amma to ngel sufti hunde haramun ha nder kuje pijirle man ɗo ka a hollita ngel a yecca ngel kai ta hosu ɗo ka woɗai Allah tikkante Allah yangititte to a hosi ɗo kam ta hosu ɗo suftu feere irin banni ngel ɗo mari liberté ha suftugo ko ngel fijirta amma ma'a tawji be aɗo hollita ngel bo to ngel luuti. Toɓɓere 13 goɗɗo hosa ɓikkoy koye o rabbata ɗo o yaada be makoye ha yaasi wuro ngam koye jaha koye pija pijirle goɗɗe feere ha ton. Hadisewol waddino Fatima radiyallahu anha o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nyande feere warino ha maako annabijo wi'ata mo to ɓiɓɓe am ɗiɗo wato Hasan be Husaini taniraɓe maako no wi'ata ɓiɓɓe maako
o wi'ata to ɓiɓɓe am ɗiɗo, sei Fatima wi'ata Aliyu baba maɓɓe wurtodi be maɓɓe dilli. Sei annabijo tokki ɓe, o yahi o tawi ɓe ɓeɗo pija. Nden hande dibinoje bo ɗo jooɗi, to ɓe piji fu ɓe kosa ɓe nyama. To ɗo kadi holli en wurtodago be ɓikkoy yaha ha yaasi wuro, yaha koye pija, ɗo wajjahana koye, ɗo hollita koye, ɗum man bo ɗum wallitan. Toɓɓere 14 goɗɗo hollita ɓikkoy man ha yaake ɓe pijata man ɗo, kañum fu fondita fijirde man be maɓɓe, hollita ɓe deidei ko woɗai ha ton, hollitiraɓe bo be enɗam, be waɗugo siido wanyo be maɓɓe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o ɗon no wuufa ndiyam ha hunduko maako, o wara o fuufa fu ha yeeso Hasan go jala, wato annabijo fuufa mo ndiyam fu sei o jala. To kadi ɗum man ɗo bo ɗum ɗo mari asli kadi. E nonnon annabijo sallallahu alayhi wa sallam o ɗo wanyo Hasan be Huseini, annabijo wara turo waɗa juuɗe mum ha leddi be kosɗe mum fu, wato ɗon bana puccu. Sei Hasan be Huseini wara wa'o ha dow ɓaawo maako, o ɗon no waɗana ɓe banni. To kadi ɗo holli en fijirde ka ɗum daruri. Annabijo Allah sallallahu alayhi wa sallam fu o accani ɓikkoy ɓe pija, o haɗay koye fijirde, balma oɗo hawrana koy ngam o hollita koy. En mbi'a annabijo ɗo wuufa ndiyam fuufa ha yeeso Hasan, annabijo ɗo turo, Hasan wara wa'o ha dow maako be Huseini, o laato bana puccu maɓɓe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam yaake feere o wurtinana Hasan ɗemgal maako. Hasan ɗum taaniko, o wurtinana ɗum ɗemgal maako ni, Hasan dogga wara ha nanga ɗemgal, sei o nastina ngal ha nder hunduko, Hasan jala. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam nyande feere o ɗo khutba, sei Hasan seeki himɓe ha nder julurde, o yi ɗum ɗo wara. Annabijo jippi mimbar, wari efti mo wa'odi mimbar. To kadi holli en ɓingel sei ngel enɗe, sei ngel hakkilane, sei ngel acce ngel fija, amma ngel hollite no ngel fijirta. Ɓiɗɗo debbo ɗo nanga jungo annabijo sallallahu alayhi wa sallam to fotti be annabijo ha nder laabi Madina, ɗo dasa jungo annabijo ɗo tokki ɓingel go. Sei to ɓingel man on yahi safti yofti jungo maako, nden o loro, o jaftata jungo maako. Annabijo enduɗo. Banni manhaj annabijo sallallahu alayhi wa sallam wa'i be ɓikkoy, nonno ɗabi'a maako yaake maako woni be ɓikkoy. Kadi ko waɗi enen ka goɗɗo men mawnititto jooɗo dottako be ɓikkoy mum pamaroy, ko waɗi non kadi ndano annabijo ka watta. Enen en ɓuri andugo na, derɗiraɓe, en lortu ha deidei no islama waɗata en mbaɗa enen bo nonnon. Umar radiyallahu an oɗo turo, o waɗa kanko bo bana puccugo ɓiɓɓe maako ngara mba'o dow ɓaawo maako ɓe pija, o waɗa bana puccu, o samnana ɓe. Yimɓe feere ngara mbi'a mo, ya Umar, a amirul mu'minin, a laamiɗo julɓe, noy mbaɗata banni? Holli en ha yaasi on o watta ɗum, noy mbaɗirta banni? Umar jaabo o wi'a yo, handani goɗɗo gorko jawmu saare dottijo kam, o latto har ɓikkoy maako, ha rewɓe maako e ɓiɓɓe maako, o laato kanko fu bana ɓingel, wato o hoya gikkujo, banni o wondata be maɓɓe ha saare. Amma to o wurti ha yaasi bo, o laato kadi o dottijo kuleteɗo, kanko Umar. En andi Umar woni Umar. To amma banni o wondiri be rewɓe maako be ɓikkoy ha saare. To e nonnon derɗiraɓe, nde saaroji e daadiraɓe, wato baabiraɓe e daadiraɓe, kanjum woni saaroji, nde ɓe acci fijididgo be ɓikkoy maɓɓe,